Cape Coast, o galle taarikayankeejo kucciɗɗo e maayo Atlantique, woni no fodde duuɓi limtinɗi, wootere e nokkuuji ɗo ɓaleeɓe nawretee leyɗe raneeɓe yeeyoyeede. Nanngetenooɓe ɓe wonaa tan Ganaa ɓe ngummirtunoo, eɓe ngummirtunoo kadi e leyɗeele koddiiɗe ɗe, hono Togo, Burkina Faso, Côte d'Ivoire e Nigeria. Kamɓe fof ko ɗo ɓe ngaddatenoo. Ko nokkuure mahaande tan ngam jaɓɓaade ɓaleeɓe ɓee ɗoon nanngunooɓe e bannge maccungaagu. Ko maamiraaɓe amen heewɓe umminaaɓe gila ɗo, taccinaa maayo Atlantique ngo, nowaa e banngeeji ceertuɗi e nder aduna o. Banndam debbo, e nder ndun dummbirdu hay huunde moƴƴaano, ko bone mawɗo wonnoo toon. E on sahaa e nguurndam ɓee ɗoon nanngunooɓe, hay huunde feewaano heen. Ko bonannde tan wonnoo e ñande kala. Nokku o koko heewnoo tuundi, tuundi ummiiɓe e nder yimɓe to ko tuundi seertundi. Ko haa ndi ɗoon tuundi ni wayli goobu walla mbaadi ndi ɗoon leydi. Caggal jonte e dummbirdu, ɓee jaggaaɓe njaltinirete e damal ngal alaa ruttaade. Combien sont-ils à Holno foti keɓi rewde e ngal damal meeɗaani artude? Limoore nde ne seerti. Ko laatii kam woni siftorde ɓee ujunne Afriknaaɓe ittaaɓe e leyɗe mumen, nawaa faade bannge goɗɗo maayo Atlantique. Ko ngam heɓtinde nguu ndonu e etaade feewnitde battane mum ko nde jonnde Accra yiitata faayiida mum fof. Ko faati alhaali feewnitugol ɗii boneeji, mi sikki anndugol happu ko itta e nder Afrik no tiiɗi. Anndugol ɗum no lamndi wuurugol ɗum, kadi faamude e yi'ude ko woni. Mi sikki si a wuuraani hayrugol walla waasere, a anndataa ko woni feewnitugol. Min de yiddam woni ndi jawdi watte e leydi ndin, cuuɗi cafrirɗi ndarne heen, ɓe mbaɗa ko mantini yimɓe fof keɓa naftoro. To Cape Coast, helmere yoɓtude walla feewnitde nawtata ko e siftorde haa e janngo garoowo.